weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to namandiri jam weli tata baccule alana sabu sire ñaaru wala ka wala kooli ñamanari ba fata dingiray ko waktu yoni hato tata radio Cheikh Omarul Fouti Tall kame radio liggeya ato tare kame radio Pinala Nioro kame jama sahela en jiya e gardende kabruji mena to leydi Sénégal gouverneur mo Matam biteɗo Oumar Mamadou Balde waɗi e rango ñalawma hanki o nde yimɓe kala jaltan gam rokkirde ƴiƴam wonande cuuɗi cafrirɗi gonɗi toon to Matam caggal on nde yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittade men taw ko ngakkede ƴiƴam tan to leydi Mauritanie jayde witande ahbar ɓe kolliri wonande jaydiyankoɓe hanki mbaɗi moɓodiral mumen yesso galle kirdim kameta qaddum gam wullitade wonande neɗɗo mabɓe gardiɗo kirdim yo ɗaccite tan to leydi Mali e nder falde mofti toon to leydi Mali e nder falde mofti taw kadi koye cangol bittegol bani sappo e nayo pullo ko ɓen tigui goni waraɓe toon taw kadi ko yahannoɓe jeere sofara tan to leydi Gambie tatto yewnoɓe taw yewnoɓe ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate coftal ɓalli ñalawma hanki onon ɓe jooɗidima kamɓe kala ɓe paamodiri toon to Guinée Conakry hareno way kala ɓuuriyami ɗaldima e Allah caggal kayde lundi ɓe kolliti wonande mambat seppoji men ñalawma hanki o e sifande waɗi hecci hanki wonande ma laamu ko fate sumgoji bannoɗi toon pecce taw koye mairie ji leydi ndi kabruji menan jolam jaberi ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون battake jam gondaɗo ngullungu kame duttugola duwawa tonto fummi hara dembuɓe Adama Sow ko ɓiyuma cankiɗo Habsatou Sow ko ɓiyuma cankiɗo Samba Sow ko ɓiyuma cankiɗo ko ɓiyum cankiɗo Mamadou Amady Sow ko joom galle mum cankiɗo Diallabou Balila ko bandum gorko cankiɗo Senghor Sow ko banduma cankiɗo Ceerno Ibrahima De ko almami wuro fummi hara dembuɓe Ceerno Samba De ko an woni joom wuro fummi hara dembuɓe Saydou Sow ko banduma cankiɗo kamɓe kala ɓe ndendi gam yettinde duwaw e ruttude duwaw e downade dendagal bandiraɓe kala e tintinde bandiraɓe kala jaltugol aduna biyetenoɗo sohna Hawa Bannangela Diallo sohna Hawa Bannangela Diallo yalti adu noon toon to fummi hara dembuɓe kanko noon wajjiya ko toon to Janjoli aɓe ndettina duwaw dendagal koreji makko kala toon to Janjoli e ha toon to fummi hara dembuɓe kala aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe duynoɓe gila e dente WhatsApp ha e ɓoggi karaleje kala ha iwnoɓe guure tariɗe kala gari ha toon to Janjoli jeeyi kadi ha toon to fummi hara aɓe dutta duwaw dendagal fummi haranaɓe kala e gardugol almami wuuro ngo kame joom wuuro ngo kamɓe kala ɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe kala nde gueno yurmottomo yafomo e windama dendagal bandiraɓe kala baraje ɓattaki onon iwri koye musidɗo biteɗo Senghor Sow omo rutta duwaw dendagal guure tariɗe e fummi hara dembuɗe ko wayno fummi hara joɓɓe fummi hara jam weli ha toon to joɓɓe kame Kanel ha toon to Sinthiou Garba e guure tariɗe ɗum kala enen ne weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique eɗen nelda duwawa e dendagal ɓesgu makko kala e joom galle makko e ko tari ɗum kala nde gueno yurmotomo yafomo kanko e dendagal mabɓe julɓe kala nannamo aljanna yettini ɓattaki onon ko musidɗo biteɗo Senghor Sow taweteɗo toon to leydi France. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde sappo jikko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeetate
kabruji mena demgal pular puddoten koy kabaru jama gondaɗo tawkadi ko musɗono feewi oɗo henna gorko o yarano koye duuɓi capanɗe joya o wiyete ko Baydi Coulibaly ɗum wonno inde makko subaka heccangi nden wo fini toon to Paris omo fayi golle makko nden wo ƴetti bis mo 255 tawkadi ko porte on noon nde o ƴetti ɗum nde o joli hen dañi tigui bis o dañi ɗo ari suka gorko noon yinno jolde hen taw kadi ne jogui welo muɗum on bis noon weloji ko kaɗa jolnede hen on joli ene dugda e soforo ko nden tigui kanko biteɗo Baydi Coulibaly o naati e kaɗona haala on suka noon wi haaldane makko no haala ka wuuli seeɗa caggal mum kanko Baydi o acci haala ka nden noon ɓe gaari ha ɗo garɓe jippima ko ɗon tigui suko iwre caggal makko yaltini laaɓi fimo laaɓi e dande ko ɗon tigui wayani ƴiƴam kewɗam yalte makko o ruti e joomi ko suko noon waɗe ladde dañi won wiɓe o jaggama won wiɓe o suwata o jaggede kanko biyeteɗo Baydi Coulibaly o noon caggal ndi ha hiiri ha wiyete mum hay goto yiyanimo ko nden tigui dadi ɓe ƴeewi carte makko taw kadi ko carte makko mo jogui o tawi hen numéro galle makko eɗo hoɗi ɗo ɓe jeehi ha toon ɓe tawi toon ɓi ko mo addi ko ɓooyani ɓe kolli on ɓiɗɗo noon so tawi andi o wina andi ko ɓammuma nden tigui woni ɓe kolliri wonande bammakko ruttima e joomum caggal nde fiya laaɓi oɗo sahal ne waɗi haalullaji o jaggama kanko suka baɗuɗuma o jaggaka ko hay wonde kala en duwanima dendagal namandirunaɓe kala yo gueno yurmomo yafoma kanko e mayɓe julɓe kala ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal keddoɗen koye ɓeɗo henna wiyete keddoɗen koye ɓeɗo henna ngalɗo henna catal bitegal horizon sans frontiére taw ko HSF kamɓe noon ɓe jaltini cimtol mabɓe gam hollirde wonande kay tugganma hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho ha yetti hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kene fota wonde e capanɗe jeetato e joyo ɓiɗɗo Sénégal naɓe woni ko wara e nder laddeli he toon to Argentine ha fayma toon to Brésil kame Espagne e toon to Italie ha fayma to Congo kame Centrafrique kala ɗiɗon nokkuji kala ɓiɓɓe Sénégal naɓe e tini hen musalla no fewi caggal kay ko jangmay ñalawma aɓe mbare toon ko wona ɗum kono sirtini ɗon guila heccanki jamma ken wona capanɗe nayyi ɓiɗɗo Sénégal najo ittama toon to Espagne artirama e nder leydi Sénégal hettuɓe oɗon fannu ɓe non kolliti oɗo saaha mo gonɗen so renaki ɓiɓɓe Sénégal naɓe hewɓe ma gartire saabu so tawi a ƴeewi a limi limore Sénégal ko ɗanni gam ɗaɓɓoyde jawdi ɓuuri hewde e ko ɗaɓɓoyi gandala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Matam kalini erago gouverneur Matam e biteɗo Oumar Mamadou Balde kanko noon tuma kay nde rewɓe ɗiɗo canki e cuuɗi cafriɗi Matam taw kadi saabi mayde mabɓe ti ko manquede ƴiƴam e nder ɗiɗon cuuɗi ko wiyete postuji ƴiƴam ne ngakki toon o waɗino erago noon dendagal bandiraɓe kala nde garata rokkirde ƴiƴam mumen ko wayno noon a policeɓe kame gendarme ɓe ha e doñeɓe taweteɓe toon to Semme kame joguiɓe nden kay kisal taweteɓe toon to Camɓe ha e gendarme ɓe kame policeɓe kala e ka militaire mo Wourossogui kamɓe kala ɓe jeehi ñalawma hanki o toon to Matam taw kadi koto nokku centre de santé de Matam toon tigui ɓe dokkiri ƴiƴam postuji noon ken wona capanɗe jeetati e joyyi poste ɗum tigui woni ko daña oɗo saaha noon aɓe piɓi kadi wadde erago wongo beele bandiraɓe kala mbawa arde rokkirde ƴiƴam enen e mbaɗi erago dendagal ɓiɓɓe fulɓe tawete bandiraɓe kala taweteɓe falde Matam eɗen ñagui nde jahata rokkirode ƴiƴam nde tawno ko nafoore meɗen neɗɗo so ari safrade so tawi ƴiƴam ala wontata koma watte ƴiƴam ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Tambacounda toon to Tambacounda jagorɗo kalfinaɗo ko fati banggue ndeelam jarateɗam ndiyam biteɗo Mansour Faye waɗi jilmum ñalawma hanki o toon ne yaade sete timmuɗo no fewi caggal kay nde udditoy toon forage mawɗo no fewi taw kadi ko gaɗon e nokku biteɗo Adjafa Sankagne toon tigui o udditi oɗon forage caggal noon wonande kay mairuji kewɗi tawtorama toon guure kewɗe caggal nde ɓe kolliroɗo saaha mo gonen yidde mabɓe ko wadde toon taw kadi ko ɓulli kewɗi no fewi taw ko biyeteɗi forage beele nokkuji ɗi kala ene mbawa iwde caɗele ndiyam ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Casamance nayo majjinoɓe e ladde witende Sanki ha hande noon ɓe jiitaka kono ardiɓe rebelle wonɓe toon finoɓe catal bitegal MFDC kamɓene ɓe kolliti wona kamɓe tigui dahi ɓeɗon worɓe oɗo saaha noon rewɓe mabɓe puɗɗima wonde deeya caggal guila alet ɓennuɗo hen ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe cuwa taw yitede
tonto Casamance kedden ha joni Ziguinchor hoore jo leydi Sénégal ne tijja toon ñande alet padɗo hen so geno haaji taw kadi ko tawtere mo ko wiite lancement des vacances citoyennes taw kadi ko tonto tonto Ziguinchor ko wona ɗum ko noon halfinaɓe wonande kay wonande vacances citoyennes ɓe kolliti wonande so tawi woni ndena koko mbaɗata boycotté ko fate banggue ɗeɗon gueɗe jogorɗe wadde tonto Ziguinchor joni tonto Casamance keddoɗen tonto Ziguinchor Abdoullahi Balde kam tigui woni maire wuuro Ziguinchor taw kadi ko sarɗi hanke mo sur sarɗiji leydi Sénégal kam tigui hollitoɗo saaha mo gonɗen ma je e ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi Sénégal joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha tonto Touba gorko pinoɗo joom suudu mum piggal cattugal ha ƴiƴam yalte ɓandu mum taw ko biyeteɗo taw kadi ko biyeteɗo Bara Sowa kanko noon ñalawma hanki o ñawore makko yani taw kadi joom suudu mum o fi o wiyeteno ko wiyete ko ndey Coumba Dioba kanko noon Bara o ñawore makko yani omo lelo duuɓi ɗiɗi e kaso lebbi tati koye niɓɓere o wonata o yiyata nangue tene kadi o fayi uju million ngaji ɗiɗi koppareje franc CFA taw kadi jeeyi ɗum ko debbo ɗum eɗen mbiya tan debbo fotani fiyede e foti tigui ko haaldede joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale général Cheikh Sène taw kadi ko gardiɗo koninkoɓe dadiɓe hinde gendarme hanki noon o jooɗima e jappere makko holliti oɗo saaha mo gonen yidde makko haɓade kala kene wiye accident ji e nder leydi Sénégal joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale julde taske fayande nde tonto Dakar hay guure mawɗe kala ha tente jawdi ne hetende galleji ni ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen hay jawdi gotiri jarata ujunnaje sappo ko sappo e jeegom fayi dow e hollitama noon so tawi yarindani hen ne seeri ha ɓurti sen giwi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jayde wiyete Al Akhbar ɓe kolliti wonande ñalawma hanki o jaydiyankoɓe yonɓe no fewi mbaɗi sitin mumen moɓodiram e yesso galle kirdima kayme taqaddum kala kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi caggal jagguede jaydiyanke biteɗo Babacara Ndiaye taw kadi kam halfina catal bitegal kirdima haɗani ɗon tan ñalawma hanki o kadi jaydiyanke goɗɗo biteɗo Mouhamed Wuldu Saybato kam tigui fawa jungo kamɓe ɗiɗo kala oɗo saaha ɓe tawi cuuɗi dumbirɗi leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon yimɓe mabɓe jaydiyankoɓe hewɓe nawin toon ñamdi mumen kame leɗɗe mabɓe kala poɗɗe mabɓe kono haɗo ɗo gonɗen ɓen dadiɓe kollani holtoɓe coka tene kadi ɓe jaɓaka ɓen jiyaɓe kono kamɓe neldiɓe ñamde wonande kay eɓe gondi e mabɓe koɓe nanga ko joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiyeten Apagne News ɓe kolliti wonande laamu leydi Mauritanie e gadugol jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue golle leydi ndi ɓe jooɗima hanki taw kadi ko yewtere wosodirde miijoji ko fate banggue Mauritanie naɓe wurɓe caggal leydi Mauritanie taw kadi ko golle lebtete mumen beele ɗum ene iwa ha laaɓa ha wiya ceera joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiyeten Sahara Média ɓe kolliti wonande dadiɓe joguiɓe nden kay kisal Nouakchott ɓeydi sembe men ñalawma hanki o tuma kay nde ñawore Mouhamed Wul Qadda jogorno wadde ñalawma hanki o yogay boli taw kadi ko paaɗi toon to suudu ñawore to tekkendi mum beele kadi nden kay kisal ɓeydo haade oɗo hen biteɗo Wul Qadda addede toon siftinde noon Wul Qadda jaggano ko hitande ujunaje ɗe sappo e jeeɗiɗi guilde noon o ñawano kay leydi Mauritanie hanki noon ñawore makko udditi saabi noon ñawore makko oɗo saaha mo gonen laamu ngu tumimoti ko yaltinde konnguɗi fenade ɗi gonɗani faade hooreji leydi Mauritanie taw kadi konngol o wosodir ɗum koye biyeteɗo Wula Mbare kañumne jaggaɗo ne Dumba caggal nde ɓe kaali ko fate banggue nde Aziz Fella hitande ujunnaji ɗiɗi Mouhamed Wul Abdul Aziz nde Fella hakko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi e nder leydi Mauritanie joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiide Al Akhbar ɓe kolliri wonande Biram Da taw kadi ko jaydiyanke gaddanɗomo kayitol hawo jagga e wedda cuuɗi niɓɓi ɗi biteɗo dedda Wuld Abdullahi holliti wonande yimɓe hewɓe jiyaɓe catal Iran ndewi less ene mbuñamo koppareje beele kay o itta plante mo waɗi o beele Biran ne yalta gam jokkoyde gueɗe mum ko fate banggue campagne heblanade sumgoji payaɗi e nder leydi Mauritanie ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe kame mairie ji kala e nder leydi ndi ko wona ɗum ko noon o holliti wo jaɓanaɗiɓe hande wo jaɓanaɗiɓe janggo so tawi kay woni Biram wonno koye ɓoggi karaleje ne sappo ne yennamo ne ƴattomo ne huuɗamo ala kala ko wannanimo
kanko do saha mo gonen wana khalis woni haajuma ko ligi ko nyaawore yo wada ko wana dum konon kanko biram o holliti wonande yaadi mako be landa sawab en wonde landa iraq kambe kala yebe ndara be kuccana campagne payado kanko be daccamo yebe kuccan a golle mabbe hatima ha joni tonto leydi Mauritanie keddodena ma en kale jayndi witen les 360 be kolliti wonande erango wonande kay jonde wadi tonto Mauritanie to ka jonde wadi ko hakkunde asede aleda to wadi dum ko catal bitengala parlawa non ko catal bit giwngal tonto walo non gandi ko jolfuɓe ngoni tona e wonde fulɓe kamɓe non ɓe darni catal mabɓe bitengal walo watan taw kadi ko walo noddi yimɓe kala a noto kamɓe non koɓe jolfuɓe ɓe jooɗima ɓe cuɓima gardotoɗo ɓe biteɗo Assane Gaye noon on woni gardiɗo fedde mabɓe nde kamɓe noon fedde kanko Assane o noon o wonnoti ko professeur ko fate banggue philosophie e nder leydi Mauritanie keɓɗo foftere mum hande woni noon mujib jonde mabɓe yewtere mabɓe kay ko ɗemgal wolof yo ɓuur haalede e nder leydi ndi walla ni tan yo ɗemgal wolof layne jayne taw kadi ko kamɓe jaynata gam famminde yimɓeɓe beele ɗemgal wolof ngal ene ɓuura dañde fartaŋe yoga e nokkoje sen giwi tonto leydi Mauritanie paren ko tonto leydi Mali to leydi Mali tonto Mopti ken wona capanɗe 7 kilométre hakkude Mopti taw koye cangol bitengol a bani e tonne kadi wañoɓe ɓe hinde sasore walla wañoɓe ɓe hinde doso ena ko ɓen tigui ngari tona dahi ken fota wonde 14 ɓiɗɗo fulɓe taw kadi ko yahannoɓe yeeyoyde e soroyde jeere sofar noon tonto nder leydi to ton tigui ɓe paano kamɓe kala ɓe keɓɓa yo gay mabɓe ɗon nawa nokku biteɗo tereta ko wuro wiite noon e nokku goɗɗo biteɗo Kunti e tonne kadi ko nayo mbara toon kamɓe kala koɓe resɓe taw kadi yalti ɗum ko biteɗo Abdoulaye Aziz Diallo e jayde France wiiteɗo AFP taw kadi kam woni gardiɗo tabitala pulago oɗe saaha noon so tawi kay woni seppoji mbaɗino ñande kala wargoji ɗi kam gasani woni moji mum tan oɗo saaha mo gonen ko yimɓe kollit wonande yo ñawore waɗe e guila wargoji ɓami wadde ha oɗo saaha mo gonen hay neɗɗo goto meeɗa jaggue toon to nder leydi to saka ñawore waɗe e muɗuma kamɓe waratɓe noon ɓe mbi yo gueno yurmoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna illiyina joni tonto leydi Mali keddoɗena ma en kaali Aliou Boubacara Diallo garɗo dawal tataɓal e laamu e garɗo dawal tataɓal e sumgoji leydi Mali taw kadi ganduɗa ko dañƴo kene foto wonde jeetati piccala tati kene won jeetati piccala ndiga tati on tigui ɗum woni ko dañi e kala temedere kanko noon wo holliti oɗo saaha mo gonen o wondani Ibrahima Boubacara Keita o wondani e Soumaïla Cissé kono kadi wiyata yimɓe ko ɓe yo gotan Ibrahima Boubacara Keita walla ni yo gotan Soumaïla Cissé kala moɓe jiiɗi yoɓe gotan kono ne kadi Cheikh Modibo Diarra kañumne dañjo kala temedere jeeɗiɗi e piccal capantate jeenaya kankone o holliti hono Aliou Boubacara Diallo wiiri ni kankone o wonanani Ibrahima Boubacara Keita ni Soumaïla Cissé yimɓe makko ɓe kala mo jiiɗi yo gotana oɗo saaha noon oɗo henna bite Soumaïla Cissé holliti wonande contrat ji ɗi kala gartirama ha e 0 minute kursi noon gasi ha laaɓi ko fatte banggue luumo jarruba ñalawma janggo ko foftere ñande a senne koye sumgoji faya e nder leydi Mali kala ha joni tonto leydi Mali keddoɗena ma en jaaha toon to Ansogone tawe nder leydi ndi tonne kadi udditama toon ñalawma hanki o taw kadi ko usine gollotoɗo ko fatte banggue kosama ngaluji baɗaɗen ɗi kala so qimama ko nogas e 6 million taw koye koppareji franc CFA e taw kadi nanni jungo e poste yaltinɗen koppareji ko ministre mo loni woni fedde gota windere gam wallude yogay fewnoɓe kosameji wonɓe toon caggal nde ɓe gulliti rewɓe wonɓe toon caggal nde gulliti kosameji kewɗe ne mbola toon tene kadi ɓe ngala machine ngaji gam fewnude kosameje ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ñalawma hanki o seppo wulgo jaw walla min moɓodiral gulgal jaw hakkude safroɓe kamɓe yeeyoɓe leɗɗe pharmacie ji kamɓe kala ɓe ndenti to commissariat police mo 4e arrondissement caggal on nde police goto taw kadi wanno ko civil naate pharmacie goto gam sodde leɗɗe nden noon debbo jewtono holliti wonande wecceɗala ko nden tigui haala mabɓe duki seeɗa kanko gorko noon police o yaltini fetel makko o tukke debbo o ceeni ɗum o nawi ɗum toon to commissariat mo
4e arrondissement kambe safro bene be nandiran dum jam hakkunde mabbe kambe yebe pharmacie ji be kambe kala be mbadi mobodiral mabbe be jehi ton wonde yo onacce ko buri yawte yaccade sen giwi ton to leydi Mali paden ko ton to leydi Gambie tato yowonobe taw kadi yowonobe ko jagordo kalfinado ko fate bange coftal balli bitedo Sidibe taw kadi ko cati didi pelbondirnode catal bitengal CNS en wonde catal bitengal ZFF taw kadi ko cati didi tambide ko fate bange fukkoy ngela leydi ndi kambe tar non bitedo Lamine Kaba kami Ibou Faya en wonde bitedo Bakary Jamme be tar non ko be yowonobe kono hanki be joddima jagordo kalfinado coftal balli kambe kala be jewtidi hala mabbe rewi lawola o de saabe mbasiyama kambe kala yebe jokku gambi ko gambi mabbe so tawi coftal balli jellitima jellitini ko leydi ndi kala sen giwi tonto leydi Gambi paden ko tonto Guinée Conakry to Guinée Conakry lundibe kollitino nyande alkhamisa hanki o gardugol sellude len Diallo so tawi kay sumgoji bannori no gasse nay lewru février daro ndedo henna hitande awde saha mo goden ko fate bangi municipal je nder leydi haydara ko hala hen ciogal kay Alpha Condé ko wujjuno kambe hanki ko be yinnobe wadde seppoji mabbe e guldi jaw e nder leydi ndi kala jamma heccenki onon hakkude mabbe laamu ngo jodima be cifondiri sifande nandiral ko fate bange nder leydi ndi kala tonto dumber ga hafema tonto duen neta hafema tonto duende hafema tonto duende kame kenema ne wonde binyuma en wondi kadi en ko bitedo njasso e nokkuji kewdi kala o de sahanon be kolliti wonande mabbe peccu taw kadi ko mairiji e nder Conakry hoore mum ko fati ardutobe leede ko wona dum ko kadi ardutobe e nder gurede kala sellude ran Diallo yadde mum kala kolliti en bela mun no fewi caggal kay o saha mo gondena nde laamugo jabi ko be kalno ko be kolliti dum do tan ko polgo wonande be ha joni tonto Guinée keldoren hay so tawi kam seppoji mbadani hanke laamurgo leydi Guinée seppoji mbadi e nokko bitedo kurusa nona ko wuro Alpha Condé taw kadi ko wuro fina tawa wuro ganni no fewi e yimbe hewbe ne gandi histoire kurusa kambe finabe ton be non be kolliti Alpha Condé girare laamu leydi ndi hawdo saha mo gondena hay dara wadani ton ten wuro ngo ko bolo odo saha yidde mabbe ko yo wuro mabbe golle taw kadi ko golle ngarde no fewi sen ngi tonto Guinée Conakry paden ko tonto Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ko ciilare mum diwo hanki yabani tonto Paris lamurgo leydi France taw kadi ko jillu privé hay gotanda do jogori jippade en taw kadi ko jillu foftere wona yaade gollo yaade kanko non halaka holde o artata ten halaka congé makko no foti ko ƴettuɗo foftere makko o yehi o fayi tonto leydi France kanko e koreji makko kala ha joni tonto leydi Côte d'Ivoire keddoɗena caggal nde ceerigu gasi ha laaɓi ha wi ceergal mangal yani hakkude Alassane Dramane Ouattara kame ari kona beje oɗo saaha mo gonen gadiɗo landa PDCI woni ari kona beje ne wonde gadiɗo landa RDR woni Alassane Dramane Ouattara caggal nde ɓe ndendino juuɗe mabɓe gam yidde gollade leydi ndi oɗo saaha non ɓe certi ha laaɓi joɓaji tene kadi ɓe pottitani tonto Niger paɗen toɓoli mawɗi jippima toon ha ganduɗa no gase ɗiɗo neɗɗo mbasi toon pittali men kono ujunnaje sappo oɗo saaha mo gondena gegginama e galleji mumena nder leydi ndi kala ujunnaje ɗiɗo neɗɗo mbasi galleji ha laaɓi ngala ɗo goni tigui koye booli tonto Maradi e ha tonto Difa kame Zenda ne wonde kadi nokku biyeteɗo Ottawa ha tonto Niamey e nokkuji ɗi kala ɗo saaha mo gonen kotonaji musti woni toon tene asmano hettinaɓe oɗon fannu kolliti haɗo ɗo gonen diƴƴe ma jokku jippade tonto Burkina Faso caggal kayde sursarɗeji leydi ndi kam woti tigui kuulal ko fate banggue wonande ko wiyete carte consulaire wonta suɓo lamɗo e nder leydi ndi hay caggal leydi ndi kala lundiɓe noon taw ko sarɗiyankoɓe jaɓano wodde ngal ɗon kuulal caggal ɓe bindiɗo ɓattake fatton to cour constitutionnel leydi ndi cour constitutionnel ñalawma hanki o noon salinamaɓe ngal ɗon kuulal ngal yewtinama e nder Burkina Faso tonto leydi Gabon tambiɓe ko fate banggue communication jaydiyankagal leydi ndi oɗo ñalawma hande ɓe jooɗima tonto 9 étage to jonde mabɓe legal bitegal 9 étage eɗon tigui woni joɗorde mabɓe ɓe noddi toon noon radio ji kewɗi kame téléji taw kadi ko radio ji gonɗi e nder leydi ndi ha e bowal leydi ndi kala ko wayno radio France International ko wayno kadi AFP ko nonne kadi ko wayno T25 Monde kam
ene wonde télé sud ene wonde kadi e BBC kame TV sud ene wonde kadi téléji goɗɗi kamɓe kala nden mbawa tawtorede ko fatte banggue sumgoji baɗoji lewru fandu so gueno haaji taw kadi ko sumgoji sarɗiyankoɓe e nder leydi ndi kala sirtinde noon jeydiyankoɓe leydi Gabo ko natan ɓe hofgo juuɗe haydara dillata e Gabo télévision toon to Ghana nana akfo addo oɗo saaha mo gonen wayli yogay jagorde caggal on siftinde on e nder Afrique kala walla aduna kala leydi Ghana ɓuuri hewde jagorde guila kanko ɗo hen bite nana akfo addo ware laamu woni jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeegom guillen o ɓeydi jagorde e nder leydi ndi jagorde kala so ndendi ko temedere e sappo jagorgala ñalawma hanki o noon ñalawma hanki o wayli jagorde sappo e joyya sirti ɗon wona jagorde jooɗi koye nder leydi ndi ɗen jagorde noon pektama yoga e nokkuji goɗɗi waɗi waylo capanɗe nayyi jagorɗo hen nayo ko état taw kadi gollata koye lamorgo ngo hen capanɗe jeeyi ko délégué woni neleteɓe e nogas heddi ɓe goni koye nder leydi ndi ko ɓen tigui lomti toon yoga e gueɗe e nder leydi Ghana koni tigui nana akfu addo fecciri laamum guine are laamu leydi Ghana ha yetti oɗo saaha mo gonɗen toon to Guinée walla mbiyen tan sen giwi toon to leydi Gabon paɗen ko toon to Kenya hanki en kaalino kabruji meɗen wonde werla mo koninkoɓe taw kadi ko jaɓɓunoɗo pettoje toon to nder leydi to ha ganduɗa ko famɗi ko kala koninkoɓe joyi mba hospital men jeegom e mabɓe gañima toon taw kadi ko gañande musde no fewi aɓe tuumi oɗo saaha mo gonɗen ko ɓeɗo hen wiyeteɓe Chebaba taweteɓe toon to Somalie mbaɗi ɗeɗo hen golle oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji men jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba Afghanistan Palestine Allemagne Japon ha toon to leydi France Ghali Abouba bisimilla maɗa hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jaam hiire maɗa Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Afghanistan pudortoɗen to Afghanistan noon jeena ha to ngoɗo wuuro wiyetego Ghazni noon ene tawe temedde 2 kilométre to banggue worgo Kaboul lamorgo leydi ndi e aljuma hande o mi sikkani so jumama juule e nder gon wuuro no pular heewiri ni so jaam ñallani juma juuletake e jaam ñalawma hande o jaam ñallani e nder gon wuuro e oɗo saaha mo kaala tan ko garmi gara musɗo woni tigui hakkude nde ɗo fedde joguitiɓe wiyeteɓe taliban tawateɓe e nder leydi he yajude kay wondude e ɓeɗo tawa ko kañumkoɓe leydi ndi joguiɓe nden ka e kisalla ngoɗo wuuro wiyetego Ghazni guila subaka noon ko piyande musɗe no fewi nanete e gon wuuro moni fedde foof ene yiiɗi heptude ene yiiɗi kadi wuuro ngo arta e juuɗe muɗum koto leydi Palestine paɗen to Palestine noon e subaka hande o mbiyen laaɓe Israël naɓe caggal kayde yidde wadde joftego mum nde leydi Palestine naɓe tawa kadi Palestine naɓe wonɓe to bande de Gaza mbaɗi beddino roquette goto e nder leydi Israël ko nden tigui Israël naɓe neldi tigui lana mumen ndi wawka ɓe joori pettoje noon e nder galle goto tawateɗo e nder Gaza hettere tawatede e nder leydi Palestine ko famde foof sappo e jeetato neddo taw ko jeeyaɓe e fedde Hamas en mbarmi hen barmande musde no fewi hay goto mabɓe wasani fittande mum kono sappo e jeetato e mabɓe gañima hen gañande musde no fewi ene tawe e oɗo saaha e nder cuuɗi cafriɗi koto leydi Allemagne paɗen pilotaji noon taw ko oɗo compagnie biteɗo Ryanair ɓe goni tigui guila aljuma hande o koɓe nawri ko tikkere hofgo juuɗe noon namdade kayde ɓe ɓeydante jobdele mabɓe nden tikkere noon saabima ha fodde temedde 4 lana fonno ko diwde e subaka hande o diwani tigui nana e nder boowe laaɗe diwoje koto leydi Japon paɗen to leydi Japon noon mbiyen jagorɗo leydi ni kalfinaɗo nden ka e kisal leydi ndi holliri tigui wonde e subaka hande o hélicoptére mabɓe goto taw ko hélicoptére koninkoɓe o yani tigui e nder diwan woni to wiyete zone montagneuse woni tigui diwan kewɗo tulle no fewi on hélicoptére noon mbiyen ko hélicoptére koninkoɓe ene wanno koninkoɓe jeenayyi hay goto mabɓe fiɗɗani nofuru kamɓe jeenayyi fof ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe koto leydi France cakkittirɗen kalen noon e hujjikintoɓe oɗo biyeteɗo Tarikh Ramadan noon ko jullo biyeteɗo jullo noon tawa kadi ko tawateɗo e oɗo saaha foof guila ñande 2 février omo tawi tigui e nder kasoji leydi France kamɓe hujjikintoɓe makko noon e ñalawma hande o ɓe jeehino tigui yeeso juge d'instruction mo Paris mo wuuro Paris gam ñaga yehino guila ñande alarba ɗaccon haqqe yeeso juge d'instruction mo Paris gam ñagade oɗo biyeteɗo
tareka ramadan nde woppite kono juge d'instruction holliri tigi mbiyen salima ɗum tigi ha sori ladde tareka ramadan noon guila 2 février o nanga tigi omona dumba e nder dumbidde leydi France tawa kadi o tuuma koko wiyete viol woni tigi wondude e rewɓe alaysa guel kabruji menan jolam jaberi ko gali abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar ñalawma janggo so gueno haaji ma musidɗo men gali abouba aranene kabruji men e ɗemgal pular ñande alinde so gueno haaji so ahmadou dia heeɓim ma arani hen so heɓaki musidɗo men gali abouba ma aranen e kabruji men e ɗemgal pular e soko min mi tawtoya on altina inchallah musidɓe tedduɓe kettuki malaki jama yo jamal hiranen musidɓe tedduɓe